bandiraɓe sehlaɓe on calminama on juuram on beltanama e nder nde ɗo windande ene jiɗi janguinde alkuli Pulaar ko wiyete alphabet Pulaar ko heɓa noon ne bindira Pulaar taw ko alkul français kewi windirde wonko mbiyata translittération ɓe cikka ko Pulaar ɓe gona windude kono Pulaar ne jogui ñawoje muɗum tene jogui alkuli kadi ne keriri ɗum no fewi e oɗo tableau so jiiɗoma on jii alkul Pulaar ɓe ɓallu ko hen ko kañum woni alkuli ɗi ganduɗa ɗe e nande français walla anglais to banggue sawtowol e banggue foof ko wayne a oɗo e ba oɗo da e fa e ga son ji même chose kono ɗo ko bulɗi ko konngol ɗi ganduɗa ko sawtowol ɗi ganduɗa sawtuji walla hitoji ɗi ganduɗa koko mbaɗa koko mbanna alkuli kono ummi koye alkuli goɗɗo ko wayni ɓa oɗo ummi koye ba kono ɗo son jini waɗa wayni jar adapté seeɗa ni wodi ko ɓeyda hen goɗɗum ɗa wayni comme da kono son jii wonko ɓeyda hen ɗo ƴa wayni comme aussi comme ya mais wonko ɓeyda ga yes ña ne waɗa dow muɗum tilde kon comme natan ha gassi ɗum ɗo wona emen fuɗɗi ko ɓooya waɗede wayni comme e français ko wayni i ji ummi koye walla zo ɗo ummi koye i ɗum waɗi jiita ɗum kañƴi fof mbaɗi toɓɓe ɗo ina waɗi alkul kadi goɗɗe nder Pulaar taw e banggue français en joga comme par exemple c oɗo e français e Pulaar wonata ko ca oɗo wonata ko e o ko ja o au lieu u ko u e ɗemgal Pulaar comme no bindata ni Umar walla ko nande muɗum dokken yeruji kalen alkul ɗo goto fof wonde yeru muɗum a amre ba baafal ɓa ɓoccoɗe ca caabi da domburu ɗa ɗaɗi e elo fa faɗo ga galle ha haalde i irtirgal ja jaasi ka kanŋe la leeso ma makka mba mbarodi na nagge nda ndiyam njaa njawdi nga ngeloba ñaa ñiiwa ŋaa ŋaale oo oolo paa pittirgal raa rawandu saa sawu taa tamate uu ullundu waa werla yaa yaare ƴaa ƴeewde ko ɗiɗo ngoni alkul Pulaar gandaɗe. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.